musidɓe tedduɓe mi salmini on ko min Ibrahima Sarr haalde he mon ɗo henna eɗen puɗɗo hande hebloji kewɗi to banggue andude pulago no yarata andude kadi golle meɗen no jarata e nder pulago e nder kadi ganduɗa hoorema hutorde ɗe mbaɗɗen e hande jiɗɗen fuɗɗorade ko hutorde ɓurde mawnude hande gueɗe ɗe mbaɗɗen woni tappirde pular nde oɗon gandi tappirde nde nafata ko tappude alkule meɗen ɗe taw ne yalta internet ene serti noon e alkule aɗa andi alkule e tappirde nde jiida tappirde nden mbaɗɗen ko alkule ɗe sa loowi ɗum e nder gandi ma yaltina sa tappi yaltina alkule men ɗe taw aɗa wawi windirde ɗum noon nafanno nden ko yaltinde e ɗumen ɗerewol joni ko internet ari ko alkule ɗe goni ko e nder ordinateur e hoore mum tappirde nde noon kañum hutorte gam yaltinde alkule ɗe kono alkule ɗe eɗen e ordinateur kala ordinateur mo hiɗɗani taw kono alkule ɗe nane mum hawnaki noon kadi ma en mbaɗoy hen yewtere ɓurde judde kono ko hande kam yimɓe tan ko fammide holno neɗɗo lowirta alkule tappirde nde e nder gani muɗum ɗum noon en puɗɗima ko adi foof jiɗmi ko nadde e lowre pulago nde woni nani en naate lowre pulago ke eɗen jiiɗi hen kadi ganduɗa hoorema yettorde musidɗo meɗen mawni meɗen gendiyanke men hon Saydou Kane mo mawni tan yontere muɗum e oɗo saaha ɗum woni mujiba arara mo jiiran ɗo hen o ɗum noon so ɗum ɓenni eɗen tello yiyoyde alkule ɗe holto heɓorto ko adi foof so neɗɗo ari lowre nde waɗi ko galle tati waɗi galle ɗiɗi cawdi taw ko togosi e gallol mangol gongol hakkude ngol ko ɗon woni binnanɗe jaltat joni noon koye gallol gongol banggue nano banggue ñaamo jomon ngol ɗo gallol ɗum ɗon woni ɗo alkule ɗe goni so tawi on telloyima ha less ma on jii ɗo winda téléchargement woni awtogol ko ɗo gawtoɗen son jii oɗon jii palal golle pulago woni bardouti oɗon jii clavier fulfulde woni tappirde nde noon so tawi on dobima hen ɗum woni ko jogori aroyde ma addanen hello wongo hello ngo nani hello ngo ko ɗo woni ɗo tappirɗe woni oɗon gandi tappirde ko adi foof mi waɗi hen alkulal biyetegal Microsoft Arial Unicode MS ɗum ko ordinateur uji kiɗɗi ɗi ngala alkule meɗen ɗe ko ɗum ma loowe hen kono ordinateur uji balaɗi ko ɓowani ko foof eɗe jogui ɗum sohlani wadde ɗum noon nani ko ɗo ngal ɗo en alkulal meɗen woni alkule meɗen jamam mi wiya tappirde ni tan ɗon ko tappirde so tawi mi dobima ɗon o wiyami mbete mboɗo yiɗi awtade ɗum woni mboɗo yiɗi waɗa télécharge ɗum woni ɗon ɗum noon mbaɗanmi ko mi danda ɗum e nder gandi he alay saago noon mi tesko hoto dandumi ɗum kay ɗo joni mi yahata e ɗo ene woni gollirde nde woni bureau mi danda toon somi gayni noon alay saago mi yaha to bureau to somi yehi to bureau to mi tawa ɗum toon eyyi so tawi mi yehi to bureau to somi yehi to bureau to mi hurmina kanko tappirde nde mi hurmina tappirde nde gam lowde ɗum joni ordinateur uji kesi foof so tawi aɗa yiɗi lowde hunde ɓe jiiɗi ko ƴewde mbete hunde ene hiisi to banggue ganduɗa hoorema bonandeji e ko way noon ɗo joni noon alay saago ɗum namdoma mbete ko an yiiɗi wadde ɗum walla ko won bonnowo yiiɗi wadde ɗum joni noon ɗo mbiyen eey ko gam tan ɓeydude kisal ko lowete hen ko joni noon waddanen ngal ɗo en waddanen ɗo ngal ɗo alluwal no winda hen lowgol tappirde e gandi o sikku ngal ɗo kadi nde ɗo palantere en natti sohlu ɗum uddende ɗum cohlani joni noon ɗo en doboto ok mbiyanmo eɗen yiiɗi wadde ko namdi en ko woni lowde tappirde nde sen mbi ok waddanen kadi henorde wonde no winda hen self extract ɗon noon koye ɗemgal anglais ɗon ne ko mbiyata ɗum ko setup aɗani wadde ko setup waɗi cancel waɗi about setup o firti ko eɗen jiiɗi lowde yo lowanen ɗum e nder gandi he cancel firti ko jiɗɗen ko haytude wadde ko jiɗɗen wadde ko about so tawi en ñoƴƴi hen noon waddanen hennorde no wi holko waɗi mo waɗi oɗo ganduɗa hoorema nde ɗo tappirde holko kabaru makko donc ɗo joni on jii no winda hen ujunaji 2 e 7 pulago toɓɓere com
clavier fulfulde dum non ko setup garta tan ñoƴƴen setup min non nde wonno ko mi lowɗum ha gasnumi somi waɗi setup o wiyatami ko jaɓɓama e nder lowgol alkule mbete jiɗɗa ko lowtude walla jiɗɗa ko ittude nde wonno min komi lownoɗo eyyi ndeke ala hen ko jinmi wadde hay hunde kono on wona ɗum waɗata on son dobima tan ɗon e ɗon o wiyanma ko tappide nde nannama e nder ordinateur he no hannirta ni ɗon o joni min noon mi waɗat cancel mbete mboɗo yalta eyyi somin jalti hami gayni ala e saago neɗɗo yaaha to so tawi on jeehi e ñoƴƴe daboɗon hurmin woni démarré jahon to wiyete panneau de configuration ɗum ɗo fof men walla ɓe control panel wonande wonɓe leyɗele haaloɓe anglais son jeehi ha toon jahon to alors langue et région son jeehi toon ɗum ko ɗo ko Windows 7 woni ɗo alors langue et région nani alors darmi hollon ɗo henna alors modifier les claviers et les méthodes d'entrée voilà sen mbi modifier les claviers mon ji joni clavier fulfulde nani ɗen ina wonde ɗo e français ɗum noon firti ko ɗum hunde yettima en loowi ɗum moƴƴi eyyi ɗum noon ɗo moƴƴi en jaltat so tawi yalti noon ene weeɓi sa yiiɗi andude mbete alkule ɗe koko loowi koye bureau he jahata sa yeehi to bureau he mbaɗa dogoɗa tan banggue ñaamo sa jooɓima banggue ñaamo dombel maɗa jaha to wiyete barre d'outil ma yi barre des langues nani barre des langues no foti wonde ɗon anani ɗum noon so tawi barre d'outil barre des langues eyyi barre des langues o nani so tawi on ji omo ɗo eyyi enen noon mbo sikki eɗen mbawi wattu ɗum ɗe umoni son jiiɗo nde ɗo mande joni firti ko fr firti ko ɗemgal farayse woni ɗo e ɗemgal anglais eɗen mbawi hen suɓade ko jiɗɗen kono noon son jiiɗi alcool pular ɗe ko ɗo jalta ko ɗo mbatten ɗo aɗa jeni no woni mande tappirde nan ɗo no famɗi no woni sara fr o ɗo deke nan ɗo farayse joni somi labima fulfulde tan o fata koye fulfulde on ji o fate fulfulde somi yiiɗi windude noon on joni mi yaha to mi hurmino ko wiyete bloc note woni notepad o kono ma kurmina ha gayna nde puɗɗoɗa tappude on jiiɗi o joni somi tappi alcool men ɗe jaltata eyyi kono mami yaha ha ga tappirde ga mi suuɓo fulfulde on ji somi suuɓi fulfulde tan somi tappi tan ko alcool men ɗo jaltata on ji de alcool men ɗe jaltata saabu mi suuɓima fulfulde somi yiiɗi artude somi yiiɗi artude joni kadi e baadi farayser mi ara kadi mi dobo kadi e tappirde nde nani mi suuɓo kadi farayser e mboɗo wawi wadde ɗum kadi so tawi mi yiiɗi wadde noon mboɗa wawi hutorade kadi ñiire contrôle woni nde ñiire contrôle mi hutoro ɗum kañume ñiire ko wiyete majuscule walla shift kanji goni banggue nano clavier o kanji goni banggue nano ceptam nano clavier o less contrôle shift contrôle majuscule so tawi on contrôle majuscule noon firti ko son tappi ɗum lawol gotol o fata e pular fulfulde son tappi ɗum gongol o fata kadi e frayser ɗum firti ko a sohlani arde hono gañande foof so tawi a faami tan contrôle majuscule on joni on ji mi tappi joni ɗo joni o addini kam pular somi watti contrôle mi arti o tappanami frayser on ji o artiri xo e frayser on ji somi watti noon kadi waddinami ɗum kadi e pular ɗum noon firti ko ɗum no yawno golle meɗen kono ha joni son danki wadde ɗum oɗon mbawi arde ga kadi laboɗon ko jiɗɗon ko hoto jejjite noon ma kurmi noon ko windirte ko ha ngay noon nde laboɗon ɗum noon mbo sikki ko ɗo kalduɗen hande e lowgol alkule meɗen kala donc ɗo wadde hen gueɗe yo jokkodir e pulago.com ɗum noon calminama wassalam